Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii ngesa wiiñu lisa buutu mban. Junuubu ko doy fuɗɗorta, kono Alla ko yaafotooɗo. Hari Akaabu lanɗo on no waɗa yaa ara ka nder tata makko. Nde wootere kadi o ugginii ka fineeter makko, himo ndaara ngesa wiiñu mban. Miɗo haani hendaade mbaa ngesa wiiñu ɗoo, himba ka binde suudu an laamu ɗoo. Mi wattay mba tutateeri, hay suntuure labaande. O yahi ka jeyɗo mba on. Lisa buutu, yeeyan ngesa maa wiiñu mban. Waawaa wonde, ndee tummbere leydi ko ndondi ndi mi roni mawɓe an ɓen. On newnanaaka yeeyutugol ko goɗɗo roni, ko sariya law wi'i ɗun. O wippitii, o yalti, o naati ka makko, himo monii. O yani ka danki makko, himo monii kanko Akaabu. A taƴoto nde ronkuɗaa heɓude faale maa on. E nder jiñere, Akaabu lanɗo on fewtini yeeso makko ngon ka maadi. Ko honɗun waɗu maa? Nde Isibiila anndi ko heɓi mo kon, o wi'i, Immo weltoɗaa, mi ndaaray ko honno heɓirtaa faale maa on. Debbo lanɗo on winndani dental wonngal ngal e hoore saare nden ɓatakuru e innde lanɗo on. O maaniniri ndu maande makko nden. Waajotooɓe ɓen ka hoore saare janngi ɗun ɗoo. Waɗee feeto, saatinon lisa buutu. Onsay tooñon mo wi'on wonde o tiwii Alla e lanɗo on, sabu ɗun himo haanaa wareede. Ko ɗun ɓe waɗi. Hari o sogitaaki hay huunde kanko lisa buutu. O jaɓi yahugol ka o saatinaa ɗon. Ɗoo e lannugol caatal ngal ka kiikiiɗe, tawi o maayii. Hino hulɓinii honno nee no junuubu tosooko wontirta huunde mawnde wano nii? Yihugol, faalegol, himme, townintiraare, yawiteede, fenaande, sakkitorgol ittugol hoore e hoore tewaare. Kumpital fii mayde lisa buutu nden hewti hen fow no yaawiri. Onsay Akaabu lanɗo on yahi, o ƴetti ngesa wiiñu mban wasi ko kanko jeyi mba. Kono o huuwi e ɓaawo anndugol ko honɗun woni miijo Alla ngon telemma ɗun. Tun nde wootere, annabi Iliya darii yeeso makko. Akaabu rawniri wa mbeelu. A yiitii lan honno yo gaño an? Hii, mi yiitii ma. A yeeyii hoore maa junuubu, accuɗaa ɗun njanɗi ka nder ɓernde maa. Alla no añi junuubu, an e ɓeynguure maa nden, ko on fow mulidetee. Lanɗo on miijitii fii ɗin konnguɗi. O ɓeydi miijo, o miijitii kadi. O ninsi ko o huuwi kon fow, Alla yi'i ɓernde makko nden, o holli mo yurmeende. Si en qirritanike Iisaa Joomi on junuubaaji men ɗin, ko o selluɗo finde, o yaafanto en junuubaaji men ɗin. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.